Alhamdulillahi rabbil alamin, ko dogantenoo e diine e ko wiyatenoo ko diine fof. Hannde kam so tawii reenaaki, ko Donald Trump kañum wiyetee Amiral Muminina, kañum wiyetee juulɗo. Donald Trump, kanko e ɓuri Amadou Koufa. Amadou Koufa paddiiɗo juulɓe wari. E oɗo Donald Trump, beenuɗo junngo muɗum, wi Gaza e Israël kala ni memɗo heen goɗɗo ko laakara fayi. No foti juulɓe o soyi? Kanko Donald Trump, mbimi no foti juulɓe o soyi? Ha? No foti juulɓe Amadou Koufa waɗi? No foti jamaaji heli? Ɗo kam so jaɓi, Donald Trump ɓuri mo. So salima kanko Amadou Koufa, ko Donald Trump ɓuri mo. Paddiiɗo mbiya la ilaha illallah wari. Tawa miskine ɓe wara, waɗa fof fof. E oɗo mbiɗo suri musiba tan ñalawma gooto. Yo haɗ ɗo. Kala heen mo waɗaani ko junngam. Dartiima. Mbele ko Donald Trump sewi e juulɓe ko, e sokanooɓe ko? Mbele Amadou Koufa sewi ɗum e juulɓe? Wadde wonaa jihaadi, ko fenaade. Amar kafir ɗo ngonɗaa fof haɗi danam de. Donald Trump ɓurma imanaagal billahi aan. Ɓurma moƴƴude ɓernde. Ɓurma moƴƴude haqqille. Aan Amar Koufa. Donald Trump ɓurma moƴƴude ɓernde, ɓurma moƴƴude haqqille, ɓurma waawde yurmaade. No foti ko ɗaccita e Gaza? No foti ko ɗaccita e Lubnan? No foti ko ɗaccita e Israël en? Ɗum ɗo fof ko pittaali e jawɗeele ene mbona. Dariima tappe e junngo mum. Aan njaaɗa e gure. Kala gonɗo e laamu mbaɗa ɗum. Kala mbiɗo mbaɗa ɗum. Ma Donald Trump kay o fellanooma. Aan njaaɗa ko e juulɓe mbarɗa. Donald Trump yaafi ko yimɓe. Fof yo musiba daƴ. Ko kalande jamma e ñalawma so kiiɗi. Yo Allah dandu, yo Allah dandu jam kala ɗo woni aduna. Mbiɗen kala juulɓe heeferɓe yo Allah waɗ en toon jam. Donald Trump de addi jam. E wiide mo kadi debbo e gorko kadi. Ɗum kam, kanko o annda leñol gongol, o anndi tan yimɓe ko ɗiɗo. Debbo tan walla gorko. Kono debbo e gorko kadi, nde o nani ɗum fof ko laakara joomum fayi. Amadou Koufa, ko ɗum ɗo kay ponɗa felude jihaadi. Wona yedde hafiz eɓe Qur'an. E seere mbaɗa waɗa. Aɗa bakko. Mbiɗa ka juulɗo. Juulɗo kay ma dañ ko taari. Ma dañ ko ɓurni hoore mum. Ma dañ ko yurmi. Ma dañ ko yaafi. Ma dañ ko ɗacciri suba Allah. So tawi ko bravo, mi annda o firtata e Farayse. Bravo Donald Trump. Tawi ko vive, vive Donald Trump. Oɗo musiba mo yaɓɓi. E oɗo musiba mo haɗi. E ɗum ɗo ko lelni. Allahumma noon o artira huunde wonde ko ɓuri ko waɗi ɗum ɗo ko. Wiide mo noon omo riiwa denndaangal étranger ji. Omo yaltina ɗumen leydi. Alaa. Ɗum kam alaa heen. Wota Allah hokku mo noon on semmbe. Wota Allah hokku mo on anniya. Yo Allah yiiltu ɓernde makko nde e haqqille makko o faade e juulɓe e tumarankooɓe ɓe. No Allah hokkiri mo ɓernde, o darori hakkunde Israël e Gaza ni. Yo Allah hokkiri mo on ɓernde, o e njurum faade e hoɓɓe wonɓe e leydi he ɓe. O waasa waɗde ko wino ko, haa yawma diin. So woppi ngal ɗo geɗal, juulɗo fof e aduna gila Annabi sallam feeñi e diine Islam e ɗo yarata ɗo, kanko e zamanu makko, haa aduna firto kanko daɗa. Ɗum koy danam nde ko dow. So yiɗi o tuuba, so yiɗi o waasa. So yiɗi o tuuba, so yiɗi o waasa. Kono kay, oɗo musiba mo yaɓɓi koyngal makko. Ko keefeero ko mo dañi baraji. Keefeero kay, mate so keefeero ñammini juulɗo, haa haari, ma dañira baraji? Dañira. Mate juulɗo so ñammini keefeero, haa haari, ma dañira baraji? Onon kaali mi alani. Amadou Koufa, ƴeew tan, ƴeew hoore ma, ƴeewa no mbaɗa Donald Trump. Enen fof ken juulɓe mbiɗen. Enen fof ndeweten ko Allah. Enen fof eɗen kuli Allah. Ƴeew kanko ko yaɓɓi ko. Aan aɗa jogii hattan yaɓɓude lelna fetel ma mbiya ngoppe. So yiɗi fittandu ma yiƴe heen. Ɗum kay waɗano, ɓurano waɗde sutura. Jihaadi, jihaadi woto ɗum. Tawa jamaaji ne ndari, kela. Juulɓe ne ndari, kowlina pittaali muɗumen. E fof. Donald Trump ɓuriima. Amar kafiri, Amar Koufa. Donald Trump daɗiima. Tawi ka basortoɗo juulɗo a tappa becce. A yii jooɗiɗo becce ma nani. Ƴeew tan oɗo musiba. Ma won hannde lebbi no foti walla kitaale. Israël nana yana, ene wara. Ene wara ko na Gaza, ene wara Suuriya, ene wara tout, alaa fof ko waɗaaka. Ko Israël waraani, wonaa Iran, wonaa ko heddi. Pittal nan njaha tan, jawɗeele nan njaha. Hay gooto kadi anndaano ɗo haaɗata. Donald Trump wi loppet. Ngoppon. So ɗum alaa, mi woppa on. Woppa mo. Donald Trump kay ɓuraani ɗum yiɗde laamu. O ɓuraani ɗum yiɗde jawdi. Kono laawol ngol e rewi ngel e oɗo musiba mo sori. Ɗum ko Allah tan anndi. Goɗɗum alaa. Mbatte hakkillaaji addande juul moƴƴere. Hay so e heeferɓe, mbatte hakkillaaji mon addande heeferɓe moƴƴere, accon ɗumen jeeɗa. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wondiino e heefereeɓe, wondiri e muɗumen ko maslaha. Bani Qurayza en, e Bani Nadir en, Bani Ghatfan en. Ɓeeɗo fof, gooto heen fof, ko o sumnat ɗum tan. So a wondaani e amen, ngoɗɗitoɗaa min. Ni foti. So a wondaani e amen, woɗɗito min. Gasi. Haa ɗon ko Allah yamiri, njehee nokku nanngam, walla ɓeen urmbita bonannde faade maɓɓe kamɓe juulɓe. Heewi ɓe o yaafi yo njah, waɗaani ɗum hay dara, ndutta e makko. Ko ɗum addata harnde, ɗum addi jihaadi o. O meeɗaani fuɗɗande ɓeere. Alaa. Kamɓe Yahuudiyankooɓe. Alaa. O meeɗaani. So tawi kam Yahuudiyanke ɓurta juulɗo, Donald Trump kam ɓuri Amar kafir. Oɗo kay dey, oɗo musiba. Yo Allah juutnu mo e laamu. So tawi o woppi tumarankooɓe. So tawi o woppi tumarankooɓe, yo Allah ñiimnu mo laabi ha e laamu he, haa darnga daro. Tawi tan o woppi tumarankooɓe, yo Allah ñiimnu mo e laamu he haa darnga daro. E ngoɗo fele ngo waɗi. Yagu dugata debbar gorko, debbar gorko. O wi so nanti tan ene wiye debba ko laakara joomum fayi. Sifam. O suuɗaani. Juulɓe fof so ndenndi, hol baawɗo waɗde nde ɗo yamiroore? Araɓe fof ndenndi, ene ndenndanno, ene nelda Falastin. Khutbaaji, dariɗo ma, "Allahumma ansur Falastin," Allah, ma ede bonde, onon Allah mon Falastin, mbaɗen no Trump waɗni. O nganndi ko caakaan jooɗon. Ha, Mauritanie ɗo, renndini jawkal mum fof haa laaɓi. Totti Falastin. Allahumma ansur Falastin, ɓe fof, Allahumma tan haa ñiiƴi fof coli. Gila e baabiraaɗo kono e birngel Allahumma ansur Falastin ɗo fof, ñiiñel firto, haa natti waawde. Kala baabiraaɗo dari, "Allahumma ansur Falastin," tan ñiiñel firto yaha. Ɗum natti. Ha? Ko ɗum ɗo kay woni juulu. Ko ɗum woni pellital. Ko ɗum ɗo woni ballal. Nelaaɗo sallam no waddiranno e heefere maslaha, waddiranno heefere maslaha. Wonaa yeeyde jawɗeele mooɗon e kaake mooɗon, jawɗon mbiya on mballita ɓe, yo ɓe kaɓe. Ko mbaawɗon e ɗum? Alaa ko mbaawɗon heen. Allah addi ballal mum. So Allah addi ballal mum, hay gooto alaa ko wawi heen. Allah kadi so adda ballal muɗum wondaaka. Ene rewna juuɗe malaaɗo, ene rewna juuɗe malkisaaɗo, ene rewna juuɗe fof fof. "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Wonaa min haythu yahtasib. Wonaa Palestine naaɓe, wonaa ɓe njakorno mata ko arabeeɓe walla ɓe. Alaa. Ɓe mbaara wallede tan so fini nelda ɓe barigel gootel essence. Walla sakiyel mbuɗu. Walla Arabie Saoudi. Layyaji mbaɗeteeɗi fof nawa toon. Ko nafata? Ko Donald Trump arrêté ko. Nafaani. Ko capanɗe, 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 capanɗe ene maaya. Arabie Saoudi waawa ɗum, nokku goɗɗo waawa ɗum. Hay gooto waɗaani. Yo Allah ɓooynu mo e laamu. So tawi o woppi tumarankooɓe. Yo Allah ɓooynu mo e laamu. So tawi o woppi tumarankooɓe. Yo Allah ɓooynu mo e laamu. So tawi o woppi tumarankooɓe. Onon wonɓe toon ɓe, ngartire hakkillaaji mooɗon. Woto ɗum jaggu on. Allah ittuɗo ɓernde makko. Waɗi hokki mo oɗo hakkille nde ɗo ɓernde. O waɗi hakkunde Palestine e Israël. O rutti kadi o itti nde ɗo bonede depare gorkati heen. Allah ene waawi julde e ɓernde makko, o yarlo on, o yurmo on. Woto kowle. Yo Allah waɗ ɗum. Yo Allah waɗ ɗum. Yo Allah waɗ ɗum. Yo Allah waɗ ɓernde makko. Yo Allah huccin ɓernde makko e julɓe. Yo Allah huccin ɓernde makko e tumarankooɓe. Yo Allah huccin ɓernde makko e tumarankooɓe. E yurmaade ɗumen, e yaafa ɗumen. Bisimillahi, ngare, ngadde namde mon.